Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Bagadaaji Yero Boy, to Alla Bugu, Diya Bugu, Sinthiou Mama Cissé, Bijanko to Gurel Bowe, Gurel Ali, ko ɗum wattuuji yoni haa toon to Paakali, haa to laareeji Pulaaɓe, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗande o men fuɗɗoro toon to leydi Cameroun, haalen kay ko faati Coupe des Cent, nden ɗon potite hiɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Cameroun, to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeeɗiɗi, ɗen ɗon poti koye kikiɗanki e timmi yuɓɓine toon to leydi Mauritanie, to dowlaaji Europe, ma yaha toon to leydi Espagne. Haalen kay ko faati e uddugol La Liga mbo Santander leydi Espagne, taw ko ñalngu 22 pottirte huitième de finale Coupe des Rois mbo leydi Espagne, ma yuɓɓine, ma en tawoy toon Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Portugal, ma en haal kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 15 pottirde mum no jokki yuɓɓine toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 20 kay udditi, ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Italie, ma en haal ko faati e quart de finale, taw ko Coppa Italia, ngal ɗon potel koye kikiɗe hannde ngal yuɓɓinte, taw noon ko derby Lombard toon to San Siro. Musidɓe tedduɓe, to ngoɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko mawbaare 26 siilo hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen e ngardindi kabaruuji ɗi, fuɗɗorɗen ko toon to leydi Cameroun, haalen kay ko faati e Coupe des Cent, nden ɗon potiɗe kikiɗanki ɗe jokkino kay yuɓɓinede hakkunde kay Congo Brazzaville, kañum tigi huccondirno kay e leydi Libi. Ngal ɗon potal noon ko Congo Brazzaville kañum tigi fawi e dow leydi Libi baliyel gootel wondude e ndiga. E kikiɗanki noon potal ɗimmo ngal wonno kay ko hakkunde leydi Niger, kañum tigi huccondirno e RD Congo. Ngal ɗon potal ne kay ko RD Congo kañum tigi fawi e dow leydi Niger baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel. Toon to leydi Cameroun noon heddoɗen e kikiɗande ma ɗen ɗon potide jokku saanga wattuuji 20 fawɗi kay, walla kay wiyen saanga wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande kay eruuji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom ko hakkunde leydi Togo kañum tigi jaɓɓoto leydi Rwanda, kono wattu tan Uganda huccondirta e leydi Maroc toon to leydi Cameroun. Sen ndimima toon to leydi Cameroun haa laaɓi, en mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Ligue 1 Mauritanie en, taw koye ñalngu jeeɗiɗi ɗen ɗon potide koye kikiɗe hankinɗe timmi yuɓɓinede hakkunde ASC Armée kañum tigi jaɓɓino kay Kazar. Ngal ɗon potal ne kay ko ASC Armée kañum tigi fawi e dow Kazar baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Ngal ɗon potal e kikiɗankin kay ASC Armée kañum tigi fooli Kazar baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Potal ɗimmal ngal noon wonno kay ko FC mbo Kahidi kañum tigi huccondirno e AS Police. Ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Toon to leydi Mauritanie noon heddoɗen toon to groupe A jokki ardaade kay ko FC mbo Nouadhibou toɓɓe 16 woni kay ɗiɗaɓo ɗon ko AS Concorde toɓɓe 16, tataɓo ko Tizigza toɓɓe 12. So tawi ko Medina Taraza jogii ko toɓɓe 11, kamɓe woni to place nayaɓo ɗo, Nouakchott 15 kañum woni to place jowaɓo ɗo, jogii ko toɓɓe 10 ɓole toon to leydi Mauritanie. So tawi noon ko toon to groupe A woni kay toon to duydol boɗol toon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Garde Nationale e wondude kay Inter mbo Nouakchott. Caggal kay ɓen ɗon gooto maɓɓe kala jogii kay ko toɓɓe nayi toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie. Toon to leydi Mauritanie heddoɗen toon to groupe B jokki ardaade ko ɓen ɗon wiyeteeɓe kay FC mbo Tafrak Zayna jogii ko toɓɓe 21, rewi heen ko Kazar toɓɓe 13. Ɓen ɗon wiyeteeɓe noon FC mbo Kahede woni to place tataɓo ɗo jogii ko toɓɓe jeenayi. So tawi noon ko FC mbo Sahel kañum ne kay woni to place nayaɓo ɗo jogii ko toɓɓe jeetati. Toon to leydi Mauritanie noon jokki kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay toon to groupe B kay jokki kay wonde to les to ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Keja e wondude AS Police. Caggal kay Keja jogii ko toɓɓe jeegom, AS Police jogii kay ko toɓɓe joyi ɓole toon to leydi Mauritanie. Sen immiima toon to leydi Mauritanie haa laaɓi, no mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to dowlaaji Europe, toon to leydi Espagne. Ma en haal kay ko faati e La Liga Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay nde ɗen ɗon potite timmi yuɓɓineede, taw kadi e kikiɗe hannde huitième de finale Coupe des Rois mbo leydi Espagne, ɗen ɗon potite hiɗe yuɓɓine oɗo saanga toon to leydi Espagne. Tawoyten toon ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanten cimtol no toon to La Liga Santander mbo leydi Espagne gasiri ñalngu 20 haa toon to huitième de finale Coupe des Rois mbo leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik toon to leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo uddiino haa laaɓi ñalngu 20 hakkunde Athletic Club de Bilbao, kamen njaɓɓino Getafe. Ko Bilbao noon fooli ɓe loggi joyi wondude e gootel. Udinno loggi ɗi noon ko Marc Cucurella, ta koye daawal gadanal hojom gadaniiɗo. Ɗum noon saabinooma haa ɗum aanni Marcelino Toral Garcia, Raul Garcia, nde wonno hojomaaji 13, kam tigi heɓi loggude ngol ɗon loggol. Gerard, nde wonno hojomaaji 50, heɓi waɗde ɗimmol. Raul Garcia, 61, nde wonno 75, ko Alex Bergel udduno loggi ɗi haa laaɓi noon. Ko Oscar de Marcos Toon to leydi Espagne noon, ko ɗum woni ko udduno o toon ke ñalngu 20 ɓiijo Ceerno Oumar Diallo, o biyeteeɗo Raoul Garcia noon, oɗo sahaa ko fettiyanke ɓurɗo ngarɗude football toon to Athletic Club de Bilbao. Haa jooni noon, Ceerno Oumar Diallo, ko toon to leydi Espagne keddotoɗen, kaalen tigi e huitième de finale, ta ko Coupe des Rois leydi Espagne, woni Copa del Rey mo leydi Espagne udditta ñalawma hano noon, saanga waktuuji 7 ko hakkunde Real Valladolid, kamen tigi njaɓɓoto Levante. Saanga waktuuji 9 ko Girona jaɓɓoto Villarreal toon to dingiral ngal Montilivi, toon to Benito Villamarín ko Real Betis Balompié kam tigi jaɓɓoto Real Sociedad. Ngal ɗon noon tawa tigi e potite ɓurɗe fadde toon to huitième de finale Coupe des Rois mo leydi Espagne. Ñalawma janngo o noon ma jokku saanga waktuuji 7, Sevilla ma jaɓɓo Valencia. Ngal potital noon woni Clasico mo Copa del Rey toon to leydi Espagne, caggal kam toon to huitième de finale. Saanga waktuuji 9 ko Rayo Vallecano kam tigi jaɓɓoto Football Club Barcelona toon to dingiral ngal Vallecas, toon to Reina, toon to dingiral biyeteegal Juego Mediterráneo. Saanga waktuuji 9 ko Almeria jaɓɓoto kippu mo Osasuna. Amadou Badi, hoodere Pulaar, saɗa waɗa kabaruuji coftal ɓalli, foɗɗa kay ko ñaamde haa reedu maaɗa tedda, caggal kay aɗa leyɗi daande e ɗiɗo kabaruuji maaɗa, caggal kay daande ma nde kay hay dara nde yaltan toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon, sen immiima toon, faaɗen ko toon to leydi Portugal, ene mbirɗen en ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar toon to leydi Portugal, ñalngu 15 ɓiijo Premier League mbo leydi Portugal e kikiɗe hankin. Ɗen ɗon potide kay ɗe jokkini yuɓɓinede hakkunde Benfica mbo Lisbonne, kañum tigi jaɓɓina kay ɓen ɗon wiyeteeɓe National. Kono noon ngal ɗon potal e kikiɗe hankin ko 1-1, ɗum tigi woni ko ngal gayniri. Udduno noon e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti kay ko hakkunde Farais kañum tigi jaɓɓino FC Porto mbo Moussa Marega. Ngal ɗon potal noon ko FC Porto kañum tigi fawi kay e dow ɓen ɗon wiyeteeɓe Farais baliyel gootel wondude e ndiga toon to leydi Portugal. No heddoɗen ñalngu 15 ɓiijo potide mum kay no jokki toon to leydi Portugal. Caggal kay e kikiɗe hannde ɗen ɗon poti kay hiɗe jokki kay toon to leydi Portugal, taw koye ñalngu 15 ɓiijo toon to Premier League mbo leydi Portugal. Ɗen ɗon potide hiɗe jokki kay hakkunde ɓen ɗon wiyeteeɓe Sporting mbo Braga, kañum tigi jaɓɓoto Gil Vicente saanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45 e kikiɗe hannde noon udda ɗen ɗon potide saanga wattuuji 22 fawɗi hojomaaji 15 ko hakkunde kay Boavista kañum tigi jaɓɓoto kay Sporting mbo Lisbonne toon to leydi Portugal. Sen immiima toon to leydi Portugal haa laaɓi, ene mbirɗen en ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, taw koye ñalngu 20 ɓiijo ɗen ɗon potide noon e oɗo sahaa kay ɗe fuɗɗaama yuɓɓine toon to leydi Angleterre. Yaaten heen ko Amadou Badi, hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanten kay cimtol toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Ko noon tigi, Seydi Diallo, toon to Premier League mo Angleterre, ñalngu 20 ɓiijo ma uddit kikiɗe hano saanga waktuuji 7 toon to dingiral ngal Burnley, kamen tigi njaɓɓoto Aston Villa. Ko on waktu noon Chelsea toon to Stamford Bridge, ko Chelsea jaɓɓoto Wolverhampton mo Adama Traoré. Ceerno Oumar Diallo, siftinde noon Chelsea ko gittuɗo gardinooɗo kippu mumen woni ɗowannooɗo biyeteeɗo Frank Lampard. Frank Lampard noon tawa woni feerino won fettiyanke mo Chelsea kadi noon o ɗowi kippu o ko ardi e hitaande fawnde. Jooni noon ñalawma hanki kam ɓe ngitti ɗum toon to ɗowgol kippu mo Chelsea. Hono no holliri noon e ɗo biyeteeɗo Ibrahimovic, caggal kay hollirde kam ɗum ɗoon muusino ɗum no feewi, caggal kam ƴeftude ɗum ɗoon yottinana Frank Lampard. Kono noon ɓe mbii kam haa jooni Frank Lampard si tawi woni yeeso tawi uditana dame artude toon to Chelsea. Haa jooni noon ma jokku Brighton Hove Albion kamen njaɓɓoto Fulham saanga waktuuji 8 e feccere. Saanga waktuuji 9 pawɗi hojomaaji 15 ko Everton jaɓɓoto Leicester City. Ko on waktu noon Manchester United jaɓɓoto Sheffield United. Ceerno Oumar Diallo, ñalawma janngo o noon ma jokku saanga waktuuji 7 hakkunde Newcastle United kamen tigi njaɓɓoto Leeds United. Ko on waktu Crystal Palace jaɓɓoto West Ham saanga waktuuji 9 pawɗi hojomaaji 15 toon to Britannique. Ko West Bromwich kamen tigi njaɓɓoto Manchester City. Southampton ko on waktu jaɓɓoto Arsenal. Uddata ñalngu 20 ɓiijo haa laaɓa noon ko ñande alkemes saanga waktuuji 9 ko kippu mo Tottenham Harry Kane toon to dingiral ngal Wembley ko kamen tigi njaɓɓoto kippu mo Liverpool mo Sadio Mané. Ngal ɗo noon tawa tigi e potite ɓurɗe fadeede toon to ñalngu 20 ɓiijo toon to Premier League mo leydi Angleterre. Giɗo Pulaar gasi a laaɓi to ko tonngunoɗen kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Badi, hoodere Pulaar ngam Weltaare TV toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Heddoɗen ɗen ɗon potite oɗo sahaa kay ñalngu 20 ɓiijo no jokki kay yuɓɓineede. Caggal kay hannde aɗa waawi kay wonde taw a jogoraani hirtaade ñebbe, ko ɗum tigi saabi e kikiɗe hannde kay kabaruuji ma ɗi ka junnutude Caggal kay oɗo saanga daawal gadnal timmi hakkunde Crystal Palace kañum tigi jaɓi kay West Ham United. Ngal ɗon potal noon daawal gadnal ko West Ham United kañum tigi fawi e dow Crystal Palace balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre noon daawal gadnal gasi hakkunde Newcastle United kañum tigi huccondiri e Leeds United. Ngal ɗon potal ne kay daawal gadnal timmi kono noon ko Leeds United kañum tigi fawi taw e Newcastle United baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗan noon saanga wattuji 21 fawde hojomaji 15 wonande e ruji Europe. Ma ɗen ɗon potiti jokku kay hakkunde Southampton kañum tigi jaɓɓoto Arsenal, ko on wota tan West Brom Albion jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester City toon to leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre ha laaɓi ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Italie, toon to Coppa Italia on faami kay ko toon to Coupe de mbo leydi Italie kikiɗe hannde ma kay demi final walla kay wiyen quart de final potital mum yuɓɓine toon to dingira San Siro hakkunde kay Inter mbo Milan ko kañum tigi huccodirta e AC Milan. Ngal ɗon potital noon ngal watta kay ko saanga wattuji 20 fawde hojomaji 45 wonande kay e ruji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue saanga wattuji 19 fawde hojomaji 45 e wonande noon onon wonɓe leydi Italie. Ngal ɗon potital kala kay yiɗɗo darde ngal en direct télévision no wawi kay nanngude kay Rai Uno mbo leydi Italie ko kañum tigi hollirta ngal ɗon potital toon to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko mi rena noon kabaruji men e coftal balli taw ko ɗemngal Pular toon to leydi Espagne ha to leydi Angleterre en hettike Amadou Badi hoodere Pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo men giɗo men Diallo Oumar Demel Diallo kettuɗum Allah ki jami jaam gen hirande.